Wattahiiru salaata, e neemnude juulde, an awqaatihaa, ga waktu mum. Walaa yuhillu lahu, dagantaako mo, suhbatu, wondinaandu, faasiqin, faasiki, walaa mutajaalasatuhu, wonaa jooɗodaade, li gayri daruurati, ko aldaa e loro, walaa yablugu, wota ɗaɓɓu, ridaa al mahluuqi, weliya tagaaɗo, bi suhqil haaliqi, kene tikkinta. Qaala Allaahu, Allah toowɗo o wi'i, subhaanahu, mo senaade woodani, wallaahu, Allah, wa rasuluhu, e nulaaɓe makko, ahaqqu, kamɓe de ɓuri haandude, an yurduuhu, nde o weletee, in kaana, so laatiima, mu'miniina, ko ɓe goonɗinɓe Allah. Wa qaala, o wi'i, alayhi salaam, yo kisal won e makko, laa ɗaa'ati, ɗooftaare alanaa, li mahluuqil, tagaaɗo, fii ma'siyatil, ken tikkinta. Walaa yaf'alu, golla, fi'lan, gollal, hattaa ya'lama, haa o annda, hukumallaahi, ñaawooje Allah, fiihi, e gollal he, wa yas'ala, o naamndoo, al ulamaa'u, annduɓe, wa yaqtadii, o ñeemtina, bil muqtabiina, rewɓe ɗo, li sunnatin, sunna, Muhammadin, Muhammad, sallallaahu, yo Allah ɓeydu yurmeende, alayhi, e makko, wa sallam, o hisna ɓe, allaziina, na ɓeen, yadulluuna, eɓe tinndina, alaa ɗaa'atillaahi, ɗooftaare Allah, wa yuhazziruuna, eɓe njeertina, min tibaaqi seyɗaani, laabi seyɗaani. Walaa yarda, hoto wele, li nafsihi, hoore ma, maa radiyahu, hono ko welatanoo ɗum, al muhsi, fellisaaɓe, allaziina, na ɓeen, daa'at, yeebiiɓe, a'maaruhum, nguurndameeji mumen, fii gayri ɗaa'atillaahi, ko aldaa e ɗooftaare Allah taala toowɗo. Fa yaa hasratahum, yaa perde maɓɓe, wa yaa ɗuula bukaa'ihim, yaa juulgol bojji maɓɓe, yawmal qiyaamati, ñalawma darnga. Nas'alullah, eɗen ñaagii Allah, subhaanahu, mo senaade woodani, nabiyyina, annabi men, safiina, tefanoowo en, wa sayyidina, e koohoowo men, Muhammadin, Muhammad, sallallahu, yo Allah ɓeydu yurmeende, alayhi, e makko, wa sallam, o hisna. Sadaqallahul azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، مستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسلم كل وإن نقول لكم مرحبا، مرحبا، أهلا وسهلا في هذه القرية فاس مع جميع الحاضرين في موضع القراءة القرآن الكريم مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم تلميذكم المسمى عيسى جل في قرية بصرى. والسلام. A'uuzu billaahi mina seyɗaani rajiim. Goonɗingol liimanaagal. Liimaan ko goonɗinde Allah e maleykaaji mum e defte mum e nulaaɓe mum e ñalawma darnga. Kanum e goonɗinde Allah e sifa ɓadiiɗo kuuɓtodinɗo, fiɓde wonde Allah ko ciforiiɗo e kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaare. Ɗum woni fiɓde ine waɗɗanii, jojjaani, toɗɗanii goodal ngenu, luutondirde mo e tagoore makko. Ngootaagu to jaati, to sifa, to golle, to innde, hattan, nguurndam, nande, haala, jiyɗe, ɗee geɗe alaa e sago ngona e sifaaji makko.